fulago ngu fof salminama o wiyama purlungol jibi woni ɓirɗam yottaki kaɗam o woni leele o wiyama purlungol jibi koto addi purlungol jibi ko worɓe fulɓe aynaɓe sippoɓe ndenduno noddi wambaɓe fof waɗiɓe na invitation ɓe jagui gayɓe mbari e wuuro woto wiye lumbol jibi ñande wamba minen fof min ndendi min pesugol ɗo ɓoggol min mbingol purlungol jibi aduna woni tan ko ñala tawi neɗɗo gollani haydara haaltaki sa wi noon woyami jawdi ma hoto woyam woy hoorema min wona mi wurde kono mi wona mayte ɓe mbi jikkoɗo ma uppu jikkanaɗo ma uppa hen kono bakilo anda Moussa Harouna Boubou Alor mboɗeri Dial Sidé Dialne Sidé ñawna ñalani gawde ala hen konta ñiiri Allah cili mboɗeri Sembo waɗɗo wiyete Galil baɗɗo barari wiyete ɓurɗo ñantoɗo bagaji ñanto faɗɗa ñagueto ko jaje holle biri holle nawanaki jeeñol noddi Boukarama Samba Dadde Samba Diri Adam toɓe wurde mbalno Samba cuumanajo Demba Jamila Dolum Cuwa Demba kadi wurom jidda sal Fatiha ma jam selli awel jabba Samba cuuna pullan jooɗi nokkuno wiye jaamu ɗo noddi Moussa Ibrahima Madi Kadiata kumo maysa faati kadi wurom jidda sal Fatiha ma jam selli awel jabba Samba cuumanajo
ide galel woɗi yile kar dogane joye ñawde ñalade fuldan joni wiye faalaya kañum e Amadou Moussa ɗo noddi noon pullo baylo Abou Demba Thioyel sarani sa calamba ha me wiyete Bara Tikka jamdi haala gonga baɗo jamdi ko wela fof sa jaggi men keleje kañe sappa rokki ko bayla wi ɗum yo tafal yimɓe ko jala walla jambeɗe andu ƴettu wawa haɗa bonnu kañe ma jaayi Sadio aɗa andi Mali Sadio jeyni gorɓe subalɓe e rewɓe subalɓe ɗo noddi noon somi waɗi Mali Sadio baaley gay ko ɗo woni Mali Sadio yanima e gomore yata malaɗe kaya ɗonoɗi tañira Farba Demba Hamman jobba malal Samba Demba Paati Jenguen ɗonoɗino ceerno Beles Niass ceernal sernaɓe waɗi al waliyaɓe tikka moƴal te wiɓaɗe mo so hoyno mbaɗe haaɓe Allah jingo umran muminina mi wima kay albarka Seydi Niass wiyete rutta ɗeɗeji wiyata wona winda gaño wiyete yarima e gomoɗe yata ma laaɗe kay cubal gaw hakkude safe waɗi jara illu wiyete tikka ma e weño